Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي من علينا بالإسلام. نحمده سبحانه وتعالى على الإيمان، ونشكره جل وعلا على هذه الجلسة العلمية الإيمانية في هذه الليلة المباركة. فنسأل الله عز وجل أن يجعلها جلسة مرحومة، وأن يجعل تفرقنا من بعدها تفرقا معصوما. نسأل الله عز وجل أن يسلمنا وأن يسلم بلادنا، وأن يحفظنا وأن يحفظ علماءنا وعقيدتنا. ونصلي ونسلم على أفضل البرية وخير الأولين والآخرين وإمام المرسلين وأفضل المصطفين نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين. أكيد، أكيد. أما بعد، آبائي من الأئمة وإخوة في الدعوة وزملاء الدعاة والأمهات والصبيان وجميع الحاضرين في هذا الوقت لأداء هذه الفريضة، أحييكم وأحيي غيركم بتحية الإسلام، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe tedduɓe, baabiraaɓe barkinaaɓe, karamokooɓe seerenɓe, sukaaɓe julɓe, neeniraaɓe barkinaaɓe, musidal Islam, miɗo yetta Allah tabaraka wa ta'ala yettoore ndo hanndi waɗugol en julɓe. Yetta mo nde ɗo yettoore nde o foddi, si en yettii mo o ɓeydanay en, si en yettaali mo o kambanay en. Ɗum noon ko heƴata e meɗen wo immorde e makko kanko Allah, ko weltaare makko nden e welo welo makko on. Haray hakkunde meɗen e Allah tabaraka wa ta'ala, moƴƴere men nde fof ko si o weltanike en. Nafa men kan fof, moƴƴere men nden fof ko si o yarlike en. En torike mo weltanagol en e yarlanagol en. Nde jonde men nde jooɗiɗen e oɗo jemma barkinaaɗo e nder ndu ɗo suudu jeyaandu e cuuɗi makko, en toro mo kanko Allah tabaraka wa ta'ala yo barkin jonde nden. O waɗa seedigal men ngal kadi seedigal yarlaaɓe, muuytanteeɓe kadi mooɓondirgol ɗo fii tottugol farillaaji muɗum e nder ndu ɗo suudu nde ittanɗen mo kanko Allah tabaraka wa ta'ala hakkunde cuuɗi men ɗin. O ndaari ɗo nano, ndaari ñaamo, ndaari hirnaange e funnaange. O taway cuuɗi ko woni ɗo kon, ko innorɗen kon ɓuri ɗuuɗude ko wiyaa kon ko Allah kon. Ko Allah kon ko wooturu maa ɗiɗi. Aray mo bee falta e dambugal mum, naata ka mum. Allah tabaraka wa ta'ala o ŋiñaari en e ɗum. Ko honto o ŋiñi en? Ko si o waɗani en waɗum, en jarnaari mo. Ɗon haray en ŋiñinike ka makko kanko Allah tabaraka wa ta'ala. Fa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. O timmini neemaaji makko ɗin e dow mooɗon, feeñuɗi e suuɗiiɗi. O wi'i nokku goo: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Si on eɓɓii lintugol neemaaji Jooma ɗin, on waawataa. Ɗum noon, ya Rab, laysa lana tijahaka illa shukrun. Jooma men alaa e baŋŋe ma ko men waawi ɓuri jarnugol ma, men jarnii ma, men yettii ma. Haray ɓaawo du'anagol Annabiijo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ɓaawo en gelii ñalɗi ɗin fof kadi juulugol e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɓuri moƴƴude ko nde ɗo ñalaande juma. Hadiseeji ɗin ko ari kon e baŋŋe sellugol du'anagol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kon, hiɗe fawi hadiseeji 19 selluɗe ɗen. Ko Ko hakkunde 17, 19. Hiɗe janta noon capanɗe hadiseeje. Kono selluɗe ɗen tawa ko ɗe bankirgal, ɓorotaako. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam maaki ɗum, hiɗe fawi hadiseeje 17. Hino jeeyaa e ɗen ka ɓe maaki kamɓe alayhi salatu wassalam, ɓe maaki, "Man salla alayya marratan sallallahu alayhi biha ashara." Mo juuli e an laawol gootol, Allah juulay e makko sabu ko juuli e an kon laawol gootol ngol laaɓi 10. Hino jeeyaa en ko ɓe maaki ko selli kon, ɓe maaki, "Aksiru min as-salati alayya fi yawmi al-jumu'a." Ɗuɗɗinee nani du'anagol lan, juulugol e an ñande juma. Ko ɗum waɗi karamokooɓe maaki no jeyaa e ma'surat yawmil jumu'a, sunnaaji wurniteteeɗi ɗin ñande juma, al iktharu min as-salati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ɗuɗɗingol ngol juulugol e maɓɓe, kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e ñande juma. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Hadha afdalu salawat allati tusalla biha ala al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Oɗo salatu, ko oɗo woni kooho, ko oɗo woni patron salatuuji ɗi Nelaaɗo du'orantee ɗin. Sabu oɗo ko kamɓe tigi tindini yo ɓe du'orane on. Lamma anzala Allahu subhanahu wa ta'ala qawlahu, "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman." Rawa rawi aw rawa ruwat anna sahabata al-kiram rakadu ila an-nabi sallallahu alayhi wa sallam sa'ilina an kayfiyati salati alayhi. Ɓaawo aaya on jippike ka Suratul Ahzabi, Allah e malaikaaɓe mum ɓen hino juulude e oɗo Nelaaɗo. Hey ko onon yo gomɗinɓe, onon kadi juule e makko, hisinon mo hison, ma hisinon mo hisinande. Filliiɓe wi, ka sahaabaaɓe Nelaaɗo tedduɓe, sahaaba fof waɗno lappol, dogi hammiri ka Nelaaɗo no lanndooɓe, Allah e malaikaaɓe mum ɓen juulii e ma. Ɓe waɗi Abdullahi ibnu Abbas porte-parole on. Eɗen anndi noon Abdullahi ibnu Abbas ka Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam ko aaden e denɗu mum. Baaba Abdullahi e baaba Nelaaɗo. Bal Abdullahi ko ben Nelaaɗo innitiraa. Abdullahi ibnu Abbas ko ben Nelaaɗo innitiraa, ben Nelaaɗo ko Abdullahi maaketee. Ben Abdullahi no wi'ee Abbas, ma no jamma Abul Fadli. E ben Nelaaɗo maaketee ben Abdullahi, ko ɓe baaba gooto waare, ko Abdul Muttalib woni ben maɓɓe. On anndi dambe ko haa ɗo kaa. Ko ɗum waɗi ɓe wi'ay manzilatuhu nasaban li rasulillahi bi manzilati Aliyyin alayhima assalatu wassalam. Place Abdullahi ibnu Abbas on ka Nelaaɗo ka dambe, ko place mo Seydina Aliya jogii on. Sabu Seydina Aliya kadi, Seydina Aliya e Nelaaɗo ko ɓe baaba gootooɓe, ɓiɓɓe ben gootooɓe. Abu Talib e ben Nelaaɗo Abdullahi ko ɓe baaba gooto waare. Abdullahi geɗal Abbas, ben mum e ben Nelaaɗo ko ɓe baaba gooto waare. Ko honɗum ɓurndindini hakkunde ben gootooɓe? Haray no ton noon fadailu wa miyal. Hara ko e Nelaaɗo tigi iwri, Nelaaɗo sappano kaariijo, ko sappanaaki kaariijo. Eɗen anndi ñande goo ɓe ndaarno sahaaba no mooɓi, wa 90 sahaaba no tummuɗi. Nelaaɗo maaki, "Afiikum Sa'adun?" Ɓe maaki, "Ene, Sa'adu no hakkunde mon?" Ɓe ya lanndi, "Hombo e Sa'adu ɓe ɓen?" Nelaaɗo maaki, "Sa'adu ibnu Abi Waqqas." Tawi mawɗo no jooɗii ka sera, ko kaawu Nelaaɗo, ben gooto yumma Nelaaɗo. Nelaaɗo maaki, "Yo immo daro." O immi o dari, Nelaaɗo ɓaŋi, ɓe jaɓaali kaawu maɓɓe seenoo de. On anndi ɗum kadi buy no majjaa ɗum hannde e baŋŋe diina. Kaawu maa ko kooho e maa. Kaawu ko teddintee ɗum, bappa ko teddintee ɗum, koto ko teddintee ɗum, karamoko en ko teddintee ɗum, yeesoojo maa ka diina ko teddintee ɗum, mawɗo fof ko teddintee ɗum, hay si ko keefeero. Buy noon anndaa ɗum hannde e diina. Nelaaɗo ɓaŋi, ɓe tawi Saadu bun Abi Waqqas kaw tooli ɗon, ɓe maaki kaawu ɓaŋee. Kaawu maɓɓe ɓaŋi, ɓe nanngi sooke o maɓɓe on ɓe towni. Sahaaba fof yeƴƴitii, ɓe maaki, "Haada khaali, fal yurini ahadukum khaalahu." Awa hay kono e musiɓɓe julɓe, ino ɗo kaawu am. Onon kadi on lelan kaawraaɓe mon ɓe. Yo goɗɗo e mon on lan kaawu mum. Ko wonɗon kon fof no mari kaawu. Kono tawi gasata ka goɗɗo teeɗo Nelaaɗo ɓe foolondira ka. "La tuqaddimu bayna yaday Illahi wa rasulihi." Ngal ɗon teddungal accana Nelaaɗo, fii yo Nelaaɗo mantor kaawu muɗum hakkunde kaawuraaɓe. Awa kaawu fof ko kaawu, kono kaawu fof wonaa gore. No anndirɗon ɗe otooje men si weetii ɗo bimbi, laawol ngol nanngaama. Ha, mi tanƴini baabiiru e Renault 21, e Renault 12, e Pradowal, e Land Cruiser, e goɗɗe no wiyee Hummer, ɗe fof ko oto kaa. Kono a baaba, si ɗe fof darnaama yaa suɓo, ko kado. Eɗen anndi ngal ƴettataa ngal kaa. Accataa baabiiru ƴetta Pradowal kaa. Accataa Pradowal ƴetta baabiiru. Cuuɗi ɗin tigi ka wonɗen ɗo no ɓurdi. O wii ɗo jooni kooreeji no senngo nano an ɗo. E kum pakka on an ɗa a suɓinahma goɗɗum e mum yaa ƴettu. Tañinaaki accira e nano ɗo yaara ñaamo kaa. Idan no ɓurda Allah tabaraka wa taala o tagay o suɓo. "Wa yakhluqu rabbuka ma yasha'u wa yakhtaru." Jooma ma tagay o suɓo. Awa Allah no suɓi e yimɓe ɓen ɓurdindini. Allah no suɓi e ñalɗi ɗin ɓurdindini. Allah no suɓi e nder lebbi ɗin ɓurdindini. Allah no suɓi e nokkeeli ɗin kadi ɓurdindini. Nokkeeli ɗin fof ko Makka ɓurni, o ɓurni. Yimɓe ɓen fof ko Annabi meɗen Muhammadin sallallahu alaihi wasallam o ɓuri. O ɓurni. Lebbi ɗin fof ko suumaye o ɓurni. Yontere nden fof ko juma o ɓurni. Ñalɗi sunna hooreteeɗi ɗin fof ko jombente o ɓurni. 10 jombente, al Ashura. Haray ko ɗum woni yewtere men nden, inchallahu taala, yewtugol seeɗa fii o jombente. En alaa wooɗirde konnguɗi meɗen, enen en ƴetta e konnguɗi karamokooɓe mawɓe ɓen. Fii haa nafaka waawa huuɓitude, yimɓe ɓen jokkitira haqqillaaji mum ɗi, kadi duwa wonde ɗon. Fewndo ɗo ni ko wonɗen nande ko no wiyeede janngo ko julde. Woɓɓe no wiide faɗɗi janngo. Woɓɓe no wiide ko janngo. Tawi le an e min e kala julɗo ko jannguɗen ka defte meɗen, juldeeje ɗen ka Islaam ko jelu? Ko ɗiɗi. Ƴettu Asmawiya, alaa ton. Mahin ka Muqaddimatul Izziya, ko windi deftere nden ko Imam Ar-Rafa'i Ash-Shazili Al-Maliki. Imam Ar-Rafa'i ko Shaziliyankoojo, Malikiyankoojo, madhaban malikiyan kana. Bal al-ulama zakaruhu min zikrayat al-ulama al-fuqaha. Karamokooɓe janti Imam Ar-Rafa'i ka karamokooɓe Islaamu hooloraaɓe ganndal. O winnduɗo deftere wiyeteende nden Al-Muqaddimatul Izziya. Himo yaltini damal ka Muqaddimatul Izziya, o wi'i ngal ɗum dambugal fii iidiije ɗen ɗiɗi. Kanko o feƴƴi, o haali ɗon. Imam Abu Zayd Al-Qayrawani, winnduɗo Ar-Risala on, ko nden wiyetee Samru Dani, ma Sumru Dani, ma Sammir Nafsaka bi Dani, maanaa dimɗinir ngurndan maa ɗan, deftere makko wiyetee nden Sumru Dani. O maaki, kanko Abu Zayd, o maaki kitaabu, baabu kitaabil iidayni, maa ɗum faslu kitaabil iidayni. O waɗi yeeso ɗum bayna qawsayni, o inni Iidul Fitri e Iidul Nahar. Dambugal fii iidiije ɗen ɗiɗi ka Lislaam. O waɗi entre parenthèse, o wi'i julde suumaye e julde dunki. Jooni non ko honɗo ittuɗen jombente kadi ko juldeere, tawi winndaaki ka deftere jannguɗen? Ɓay ɗee ɗoo naa defte raneeje ɗen de, sako haqqil goɗɗo wowtondira e ko ɗaɓɓaa kon. Ɗee ɗoo ko defte boɗeeje ɗen, ɗe jannaɗen ɗen ka ley manngowoy ka meɗen Fuuta, ɗe mawɓe meɗen janni en, si naɓi en nokku goo yo ɓaleeɓe maa aarabuuɓe goo ɓeyditan en ka. Lakhdari, Asmawiya, Muqaddimatul Izziya, Siraju Salik, Misbahu Salik, Lawwal e Sani wiyetee ɗen Jawahirul Iklil. Sa soggii ɗe haa ka hewtoy ka Muwatta, deftere almaami on tigi, a yahii ka mazhab on ka o seɗaa ɗon, ko ɗon wiyetee sommet. Saqful mazhab on ko Al Mudawwana. Plafond on a feƴƴataa ɗon e mazhab Maliki on. Ɗee ɗoo defte fof mawɓe men no janngi ɗe, janni en, no woodi mawɓe men sharhuɓe ɗe. Ɗe hay no waɗaa e pulal ka meɗen, ko ɗe janna en. Kono wallahi, billahi, tallahi, Hay wootere e ɗe defte ɗo o fontata, yi'on dambugal ka windi fii iidiije tati, juldeeje tati ka Islam. Bal hay karamokooɓe wi'ooɓe juma ko iidiire, karamokooɓe goo no holli wonde ko ɓe faljuɓe. Masalan, Cheikh Muhammad bin Salih al Uthaymin, alayhi rahmatullah, o maaki, "Al jum'atu laysat bi iidin, bal al jum'atu hiya," o wi juma on ko kayre woni ko wiyetee sayyidu asma'il usbu, ayyamil usbu. Sayyidu ayyamil usbu. Ko jumaare nden woni kooho ñalɗi ɗin jeeɗiɗi. Amma wonde jumaare nden ko juldeere, sabu hadiise arɗo on wonde, "Al jum'atu hajjun liman lam yahujj." On hadiise ko da'if. Bal ko mawdu, ko fenaande. Nelaaɗo maakaali ɗum. Wonde juma ko hajju on mo hajjoyaali. Si a juuli juma, haray a hajjoyi. Ɗum sellaa, Ceerno. En yoɓataano ɗo 40 et quelques millions yahugol Makka, eɗen mari ka hajji en Konakiri ɗo ka. Hadiis on Nelaaɗo tooña ko fenaande. Ko selli e baŋŋe hadiiseeji arɗe ɗin ka baŋŋal ɓure juma, Nelaaɗo maaki, "Al jumu'atu hajjun lil fuqara'i." Ɗum ko kinaaya e tashbih non. Ɓe maaki juma ko hajju waasuɓe, ko honɗum ɓe faala e wi'ude ɗo? Onon waasuɓe ɓe yahaali Makka ɓen, ko ton warto mone, ko Alla woni firtanaade on arsike. Jokkee juma on. Alla windanay on baraaji mawɗi ka juma, tawa moodi mo rondeyke hajju arti, ɓay Alla kañum ko moƴƴo. Hay so o ɓurii on, ɓay ko bee o ɓura on, kono non hara yurmeende Alla nden no jokki on, onon kadi ɓe yahaali Makka ɓen, juuluɓe juma ɓen. Masalan, ko honno yaarɗo hajju on ɓurirta o ka juma? Joge o boobo. Joge koy paykoy. Saan min jippina on, onon tigi neeniraaɓe ɓen dow ton. Ko honno yaarɗo hajju on ɓuriri wonɗo gaa on? Alla no waɗi piiji ɗiɗi e hajju ɗi alaa hay nokku e aduna ɗo. Goo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki wonde, "Al hajjul mabruru laysa lahu jazaa'un illa al janna." Hajju si o ɗiggi, o alaa njoddi ka Alla yoɓeteendi sinaa aljanna. Ne. Ɗiɗi, ko hajju kadi woni majma'ul umma, mahsharul umma al islamiyya fi dunya. Ko Makka tun Alla noddi julɓe ɓen fof, o wi'i on fof fottee ɗon, mooɓoɗon ɗon, mawninon fii an, jantoɗon fii an, ndaaron maandeeji an, ɓerɗe mon heewa kulol an. O takki ɗon kamba, kala heɓuɗo feere tawoyeede yahaali, Alla accidii mo e ko jeyi kon ka. "Walillahi ala nnasi hijjul bayti man istata'a ilayhi sabilan." Ka. O wi'i mo waɗaali, "Fa inna Allaha ganiyyun anil alamin." Alla farli e dow kala yaajanaaɗo yo hajju ka suudu Alla laawol gootol. On non tewiiɗo salii waɗde ɗum, man kafara, dulluɗo, yeddi Alla, salii hajjoyde no mari feere, Alla yondinike mo. Haa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man wajada zada wa rahila falam yahuj, falyamut yahudiyan aw nasraniyan." Mo heɓi feere ko hajjiroya, o hajjoyaali. Feere nden ko honɗum? Tawa a heɓay ko accira ɓeyngu ngun dépense. Ɗiɗi, a heɓay passe aller retour. Tati, a heɓay argent de poche ko yoɓoɗaa. So a heɓi ɗii ɗoo a hajjoyaali, Nelaaɗo maaki, maayu mayde alyahuuda ma annasara. Ko mayde bonde maayata. Haray e nder ɗum ɗon, hino jeyaa e ɓure ko yahuɓe hajju ɓen ɓuri en, enen ɓe yaari ɓen, enen kadi Alla naɓu en. Darnde ma wootere ka suudu Alla hormanteeru Makka. Na farilla de, naafe. Darɗe ɗiɗi ko ruƴƴanta Alla kon ka suudu Alla hormanteeru Makka. Fii a heɓu baraaji ɗin, a juula e darɗe 100,000 kala ka juuluɗaa e aduna on. Woni ka men Kula Mawnde, woni Basra, woni Mombeya, woni koɗooli men waliyaaɓe, Fuuta Tooro, Madina Ñannu, Madina Gunaasi, haa Senegaal, haa ka yaarɗaa woo e aduna on. A juulay kala ka juuluɗaa darɗe 100,000, fii a heɓu darde baraaji, darde wootere nde juulɗaa ka Haramul Makki, Makkatal Mukarrama. Mo heɓii ɗum non, subaka o ruƴƴii nayi, o gayni juulde, subaka o jantike innde Alla, fana o ruƴƴii nayi, o juuli fana o ruƴƴii nayi, o ari o ruƴƴii nayi, o juuli geeƴe, ay, alasara. Futuro o ruƴƴii, ɓaawo nde o gayni nayi, geeƴe o ruƴƴii nayi, o wattoyi nayi. O mooɓi ɗum ñande, o ñande nder balɗe 15 o artii ɗo Ceerno. Tawi buuɗi ɗi o yaari hajju ɗin, naa sigareeti, naa doroogu, naa ndure, na o piyanaa goɗɗo ceede, o hippaaki goɗɗo, o kansaaki goɗɗo, naa tumbu goɗɗo o ñaami. Naa affaire naɓi mo Makka, an e o fotay. Oɗo acciima Ceerno. Si tawi wonɗo seppude habbi, si tawi magbanaaru tawa e mo naɓora mo, wi kañum no ɓuri mo Pradowal. Ma jogiiɗo Pradowal ka leydi ga, yimo hélicoptère wal, wi o ɓura lan fuy. Eɗon heɗa ka hewtoygol ka. Eywa. Ɓurdi ganngal ɗi Allah waɗi en jaɓay ngal. Etoɗen non fii wota fuu accuɗen ka moƴƴereeji. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Yewtere men nden ko yewtugol fii ko ko fewndi ɗo jombente o Ashura. Mawdu'ul Ashura muhimmun jiddan. Yewtugol fii o jombente no himmi koy. Sa waɗnaari haqqila sikkay ko haala sama kala. Karma ko ɓe wi limaada? Li annahu amrun wa qadiyatun diniyatun la budda an yasdura minhu ma huwa sahihun wa ma huwa saqim. O jombente, ɓay ko programme diina ni, ko be tawen ton ko selli, tawi no mari dalil, tawen ton kadi ko sella, ko ñawi ka. Accen jon non ɗo misal suumaye. On andi dewe ɗen ko ɓuri muusude ko korka ka. Kono ko ɓuri welde wadde ko korka ka. Kono est-ce que faljoɓe korka ala? No woodi. Juulugol, e wi'ay juulugol no weli fii. Iwen ka juulugol, aren ka sallige ka tama mum, e wi'ay ɗi no weli fii. Son tawi mo ko baaɓe buy ka salligoto ɗon, o faalde ƴettude weli. Hitaande go mi har ɗo janna wani ndara e juulirde asewere be, ɓe waɗa e bayana. Mi har ɗo miɗo yewta fii koode, science, Qur'ana e science. Almami o maaki Oustaz Abdallah, on tampini men. On diwi ko himmi, on yahani ko himmi, ko tawata haqqillaaji yimɓe ɓe hewtanaari. Min ko ɗum woni ko mi diwi ko himmi ko, ɓe wi wallite men fii salligi e tamamuye. Min min sali, min mi waajata ko juuloowo fii salligi e tamamuye. Jaka mawɓe ɓen no mari goonga. Ko jannguɗaa o, si goɗɗo no heccuma, wattan haqqille yewtere makko nden. Ɓe wi wo duuɓi e ganndal yaadu no haa ñannde goo e hoore laawol. Duuɓi wi ganndal wonu ɓaawo mi wona yeeso. Ganndal inni o oye, min ganndal, ko min wonta yeeso, ko min anndi no yaalete non. Duuɓi ɗin inni, a accayno tun mi wona yeeso, ka mi woowi ɗon fof rewen ɗon, si mi woofi ɓay an ko a ganndal faljita. Ganndal inni mi sali, ganndal woni yeeso. Ɓe aro yaani hoɗo, neeɓiino maamiraaɓe ngon hoɗo ɗon, no haldunoo fii nanngugol buutoori, ɓe hasunoo ngayka pirji, waɗi leɗɗe mayɗe, waɗi caaki. Humpitoyaa noon ndin ngayuuri ɗon waroyaama e leydi goo. Yimɓe ɓe ngartaari hannde kadi udidi gayka kan. Ombita. Ganndal no yeeso no wuggo tun. Mawɗo maaninooɗo ɗum waɗi on duuɓi 15 ma 20 ɓaawo on. O wii mahi yo ganndal. En neeɓiigo e ngalaawol. Ganndal hewti ɗon tun ganndal ukkii ka hoore leɗɗe ko ñoolɗe. Ganndal unoyi. Ganndal ini, mawɓe, hari on anndaa ɗum ɗo no ɗo duuɓi. Duuɓi inni miɗo anndi no ɗo, miɗo ɗo. Ko ɗum mi yinno yo accu duuɓi wona yeeso, ganndal faljita duuɓi. A janngiɗo jooni ka. Ganndal uni net. Ganndal inni a jooni, duuɓi wallam mi ƴawa. Duuɓi inni ka ngayka ɗo ko asira ɗo ko fii ngayuuri. Jooni noon miɗo ewnaade Allah naadi ngayu ka nder ngayka. Bedi pinka adde. Kono anndi toujours ganndal kadi ko kala batte. Ganndal ina yaawa. Yo. Duuɓi yehi, noddi. Yani ɓe janndindira woni ƴoyre quoi. Ganndal kadi woni ka nder fammeere toon. Si neeɓi seeɗa ganndal ina pum, fellindi. Pum, fellindi. Ɗum hoɗo ngo hoyini moodi ko woni nder ɗo ko fenay woni. Ko goɗɗo woni ɗo na ngayuuri. Walle mo heɓa ɓoggol o ƴawa. Ɓay ganndal ƴawi, duuɓi inni ene ganndal a hollinan ƴoyre. Duuɓi inni o, ganndal inni duuɓi, a hollan ko annduɗaa kon, hiɗa yanngude e bimmbiije ɗen, min kadi miɗo yanngude e binndi ɗin. Enen ɗo si en wi'e hollindira e ƴoyre, en lutta e ƴoyre. Kono fil haqiqa, karam ko ɓe si fillike ɗum haray ko ɗum ɓe faala yeetaade. Si neɗɗo no heccuma, hay so ɓuri mo ganndal heɗo mo wonde. Hiɗo ngara e goɗɗi ko kanko lunndinay ma. Hannde ko ɗum fulɓe mawɓe maakata, ɓe maaka kaari no mari binndi, kaari no mari bimmbiije. Si ɓen tummondiri, haajuuji maɓɓe moƴƴi. Mo binndi e mo bimmbi. Si ɓe huuwondiri tun, haaju moƴƴay. Ala kullin, e fii oo ɗoo Ashura, o 10 jombente ko huunde himmunde. Ɓay ko dewal, en taway ton ko selli, en taway ton ko sellaa. Ko selli kon ton ko ko iwri ka defte ɗen, ko sellaa kon ton ko ko seytaane cuɗinani yimɓe ɓen kon, haa ɓe watti diininorde ɗum e baŋŋe ɗaɓɓugol baraaji ka Allah tabaaraka wa taala. Ko ɗum waɗi haray karamokooɓe ɓen hittini. Ɓe wi, qad ihtamma al ulama'u bil mawdu'i haqqa al ihtimam hatta allafu kutuban wa bayyanu muhadarat wa ajabu anhu as'ila alayhim rahmatullah. Karamo ko ɓe, yo Allah ɓeydan ɓe yurmede, hakke ko ɓe tinni fi o jom bente mo on ɗe nande no wole fi mum ɗo, 10 jom bente, ɓe etike goy haqiqa etagol kamɓe karamo ko ɓe. Ɓe wallifike defte fi mu'um. Ɓe waɗi bayanaji, waajuji, conférence ji njani fi muɗum. Ɓe jaabike lande hewɗe kadi e fi muɗum. Fi hen ɗum, li yukhriju nnasa min az-zulumati ila an-nuri. Fi yo ɓe yalti yimɓe ɓen ka niɓe, ɓe naɓa ɓe ka annora. Ko ɗum Allah sifi waliyaɓe makko ɓen ka. Allah sifi sheytane. O wi, "Ash-shaytanu waliyyu alladhina kafaru yukhrijuhum min an-nuri ila az-zulumati." Ka. Ha. Amma non ɓen gomɗi, "Walladhina amanu," o wi ɓen ɗon awliya'u, yani, "Walladhina kafaru awliya'uhum ash-shaytan." Ka. O wi, "Allahu waliyyu alladhina amanu" de. Allah ko giɗo gomɗinɓe ɓen, "Yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur." O ittay ɓe ka niɓe, o adda ɓe ka annora. Bimaza? Bi istimali al-ulama'i ar-rabbaniyyin. Allah golliti e karam ko ɓe laaɓa gande en, laaɓa ɓerɗe en, tawoɓe gurdam maɓɓe ɗan, diina kan no ɓurani ɓe wonkiji maɓɓe ɗin. Marsugol diina kan no ɓurani ɓe teddungal maɓɓe marsude. Wano yewtira ɓe ni hande ka khutba, tawa ɓe ɗaɓɓirari gande fi heɓugol jawle. Ɓe ɗaɓɓirari gande. Wallahi ko ɓe yewti ko ɗo hande mi miijiti ngol konngol imam on. Mi miijiti ngol kala han kam min mori kam jooɗi ɗon. Man talaba al ilma li yujadila bihi al ulama wa li yumariya bihi sufaha alzamahu Allahu lizaman min an nar. Kala ɗaɓɓirɗo gandal fii ko wenjina karamokoɓe ɓen, e fii ko jaatinira yimɓe ɓe jannga ɓen, Allah waɗa e ngal gandal makko ɗon kolombowal yiite ko nangira mo kanko gando on. Mo ɗaɓɓay gandal yo ɗaɓɓir fii Allah, e fii yo faabo yimɓe ɓen ɓe iwa e majjere, e fii kanko tigi yo iwa e majjere. O rewira ngal Allah. Ko ɗum waɗi oya salaf gooto goo moƴƴo wi, o wi menen, o wi, "Ta'allamna li ghayri llahi fa aba al ilmu illa an yakuna lillahi." O wi ko min janngata, min janngitay na fi Allah min janngirta. Ko anndi pay ko fuu na fi Allah janngirta ka. Koye pay koye koye Oustaz Sanusi woni e gerdande ɗo, koye ɓikkoy men. Ɗo sikkude koye no anndi baraji no woni e gandal. Koye buttinde koye haɓɓeji ko ara ko jang ka. Gokkoy koye ronde, gokkoy ko bonbon men tewtirta ɗo, gokkoy ko bonbon sekunde. Wano ɓe sonnaaɓe men, fiyoɓe janngo. Allah ko seeɗi, eɗen anndi yontere be woɓɓe ɓe ɗe teŋe. E penaale njane, mi darnan ɓe suudu. Mi naɓete laaka janngu tun. Penaale, boy, goɗɗe majje boy no mari baraji, ella alaa yo haaju marsu tun. Ɓanelaaɗo no maaki ndende goɗɗo moƴƴini haa moƴƴini haaju mum ka ɓengure mum. Allah huccay haa haaju o moƴƴa. Si penaale jongalle fof winndanooma e bukku bara bakkaaku, fannayno ɗum mbo yo wotiraade. Kono Allah no acci ɗum. Ɓe anndaa nafa gandal ɗon ɗo. Ɓe ko woni janngirde, naa fi Allah ɓe woni janngirde. Kono si ɓe heɓoyi ngaddal ngal janngo, gandal ngal jaɓataa wonde e maɓɓe, si naa ko fi Allah ngal wondirta e maɓɓe. Ɗum woni, o wi menen men ɗaɓɓiri gandal, ta'allamna li ghayri llahi, fa abal ilmu an yakuna illa lillah. Min janngitay naa fi Allah min woni janngirde. Ko fiyota min fiye, ko fiyota min jaasu, ko fiyota min wonɗon menen kadi min anndaa goɗɗum. Kono ɓay min janngi, gandal ngal sali wonugol, si naa ko Allah ngal woodani. Ko gandal ngal hollata on tigi laawol Allah tabaraka wa taala ngol. Wallahi mo janngaari, ko pular laaɓungal pos janngaali ka makko ka. Hara moƴƴereeji ɗin fuu seli acciimo ɗon. Ko ɗum waɗi ɓe addi qasida Imamu Shafi'i yo ñalon makka khutba. O maaki, "Innal ilma yarfa'u buyutan la asasa laha, wal jahlu yahdimu buyutal izzi wal karami." Gandal ɓantay cuuɗi ɗi doosi alanaano. Yimɓe jaasunooɓe ka mum, tawa hoɗo maɓɓe ngon fof kamɓe ɓuri jaasude, ɓay ko gori gori jooɗorɗe kamen ka. Hara gorol ngol ko jaasungol. Ɓe alaa mawɗo habborteeɗo. Ɓe alaa accanteeɗo. Bal ko yo décision ƴette, ɓe teddinire. Ɓe nawa mawɗo kaari hara e hollite ɗon ɓe ngure ma nden ko ɗum musidal ngal haaldi. Tawa so tawi ɗon haalda e ɓaawa. Sabu on ɗum na gandal, na laamu, na jawdi. Si gandal naati e ngol gorol ɗon, ɓe heɓi jannguɓe, ɓe heɓi ministre ɓe, directeur ɓe, ustazuɓe, imamuɓe, karamokooɓe. Musidal ngal woola e ɓaawo maɓɓe. Ɓe wi'ay habbee ɓe haa ɓe seeno. Kaa. Ko ɓen non nanta no wi'ee si goɗɗo maɓɓe ardi e otowal mum ka hoɗo, ɓe nankin Alhaji en ɓen fottuno ka hollaande otowal mon ngal hingal seeno. Si oto o seenike, ñande jonngal yi'a wonde ñande goɗɗum ngo kadi wolde kaa. Awa ganndal ɓantay fii yimɓe, yo Allah okku en ganndal. Cuuɗi jaasumooɗi ɗi alaa hay nokku ka hikki, si ɓe janngi Allah townay fii maɓɓe, ko ganndal ngal kadi ñawndanta en ɗi problème ji meɗen hakkundeeji meɗen. Wallahi min mi welataa lan, no metta lan cep o lancuru e ayrugal e konnaago e haasidi, ko woni hakkunde meɗen kon hannde. Ndaare ko karamokoojo meɗen maaki, o wi'i, o maaki, "Ihfaz rimahaka." Dagawal maa ngal honkotoɗaa ngal, reenu ngal, tummbu ngal e nder dagaaje. Fii hen ɗum, o wi'i, "Lan kasara rumhun fii rimahin." Si a ƴettii dagawal maa ngal, a tummbi e nder dagaaje, a fampodii, ngal helay. Ngal helataa, kanngal tun ka goɗɗo tawi ngal waali woo helay ngal. Kaa misal ngal mawɓe men waɗunoo ɗum min kadimi zaman ka men Fuuta Jaloo, ɓe ƴetti burigol. Ɓe sortiri kuɗi ɗin gooti gooti, ɓe jonni ɓiɓɓe maɓɓe, ɓe inni, "Helee, hendiiɗo woo hela, hendiiɗo woo hela, hendiiɗo woo hela." Ɓe maaki, "Mooɓindiɗo yee kadi kuɗi buriiɗi addon." Ɗum adda waɗa burigol haɓɓa. Ɓe jonni toto kon, ɓe inni, "Helu." O wi, "Baaba, ɗum ɗo si waaway ko koto." On ɗon jonna haa hewti njano, njano on inni, "Baaba, hay men fof men mooɓondiri helgol ɗi, men waawataa." Mawɗo maaki, "Awa, haada masalukum wa masalu a'daikum." Onon e ayɓe mon ɓen ko ni wawɗon. Si on seedii kumbe waalike ɗa, ɓe taƴiray on, ɓe hedira on gooto gooto. Si on mooɓondirii, on fiɗike, on haɓɓondirii, goɗɗo waawataa on. Mawɗo on janngani ɓe aaya Qur'aana on, "Isbiru wa rabitu, isbiru wa sabiru wa rabitu." Muññee, muññindiniroɗon, fiɓondiron, goɗɗo waawataa on. Al ittihad ko quwwa. Pottal ngal ko ngal doole. Hiɗen haani non ɗi mas'alaaji wonɗi waɗde ayrugal, konnaago e haasidi julɓe ɓen, ndaaren ɗi, ndaaren ɗi binndi. Masalan, jom bente on, bayanaaji goo fewndo so heɗike ka radio, hara wowlooɓe no ñaaɗi haa feƴƴiti. Ñaaɗay han, anndi kadi si ñaaɗi haa hiɗa faalaa ittude ella on, a ñaaɗi ñaande jigoo ɗon, haray ko an tigi duñi jom ella on, yo waɗu ella on ka. Masalan, si a ñaaɗi a wi'i ko fenaande won ɗon, e beppale won ɗon, hoojen bente na julde. Ɓe na gisan ko woni waajaadu, ɓe na ko karmo ko kaari, ɓe na ene. E ko kamɓe jogii saabi aljanna on, goɗɗo en na o e ɗum ko Allah jogii. Ɓe na men waɗay haa jooni non men tuusa. Ɓay na e juuɗe ma saabi on woni, a waɗay yilteteeɓe ɓen doy ka. Sa huɓɓii tun yiite yilteteeɓe ɓen, wallahi ko an duñata ɓe ka erreur. Buy e mooɗon no haray ko chauffeur, no waawi doginde. Ɗon anndi ka code de route, ɓe jannay ton ka code de route, secret no ka code de route, ko ko ɓen ta klaxon. Le secret de klaxon. Si a ari haa nga tawi goɗɗo dari takko foofe on, maa mo dari ka tumbere laawol. Ene, ko yaaforee no ɗuyta haa ɓattoɗaa mo, accaa haa mo muutoo seeɗa, sela, kaa ko yaa ɓatto mo sona. Si a ari haa nga ɓattike mo ka code de route, a sonii, so maƴii ɗon o yanii ma o ukkoyke gonngal, ko an nanngetee. Ka. Ɓe janna en ɗum ka école ji, ɓay min ɗo ko woto école taw mi waɗi si fuɗɗi doginde. Ɓay ɗum fewndo ɗon haqqil makko kin alaa ɗon, ko ɓanndu ndu woni ɗon, hara yiltir mo doy daro takko makko, accaa mo yaa kanko seppoowo on. Anndi seppoowo no sewani gacce waɗɗiiɗo ka. Tawi an waɗa doy, naatuɗo a ɗaray a to hayɗo tun jooni o yehi, na nga alaa haqqil. An sonuɗo on e won ɗon ka tumbere laawol, ko moni alaa haqqil? Kono heeji ɗi alaa haqqil, ene alaa haqqil. Si a memanno ɗo, na ko, annda ɗum si a memuno mo ɗo yaare laftaani. Ko perdi makko. Kono ko ɗum o wolanay ma, fii hen ɗum a nervinii mo. Awa ka waajuuji, ka wurtugol yimɓe ɓen kadi, suɓoɗen on usluubu ɗon, fete ko liinul jaanib. Mas'alaaji goo non no tongoy si kadi si krakaaka kadi fayda ɗi welataa faamude. Ɓay ko Almaami Maaliki e ñeeñal mum e wakkilaare mum wi'unoo goɗɗo, "In fa'alta zalika darabtuka." A waɗii ɗum hannde kadi mi haɗataa ma, mi focete. Tawi ko honɗum? O ari mo naafude ka naafetaake. Almaami Maaliki haɗi mo, o wi'i, "Hey, lasta bir rasul." Ko na woni nelaaɗo on nani? Maata Muhammadun. Imam Malik maaji, a watta jooni non mi tippa e balaaje ma. Aywa, ɗum no woodi. Kono ka yiltugol yimɓe ɓen, si waɗiri doy e holli ɓe dalilaaji ɗin, faman sha'a falyu'min, wa man sha'a falyakfur, kala. Mono faala gollina, mono faala acca. Haray karamokooɓe ɓen itike fii ɓangingol o jombente. Ndu lewru ko lewru teddundu, ko lewru barkinaandu, eɗen anndi ko lewru mawndu ndun ka lebbi hormanteeji. Ka arba'atu ashhurul hurum on. Lebbi nayi hormanteeji ɗin, kayru woni hooreeru ndun. Ɓe wi'i seedee karamokooɓe ɓen etike fii mayru, kayru jombente. Karamokoojo no maake Uqayl bun Salim al Shamrawi. Uqayl bun Salim al Shamrawi mo windi deftere, o wi'i nde 80 mas'ala fiqhiyya wa tarbawiyya min ahkami yawmi Ashura. 60 ñaawooje, 80, 80. O yaltini e deftere nden mas'alaaji ñaawooje 80, fiqhayankooji e tarbiyayankooji, ko wiyetee kon éducatif. Des impacts théologiques et éducatifs. 60 nafaaji ko faamataa ka diina maa e ka heɓataa needi kadi dewal maa e ngurndan maa moƴƴan. E fii jombente, e fii 10 jombente pet. Deftere no woodaa, hiɗen jogii nde ɗoo. Goɗɗo kadi no maake Abdul Latif bun Muhammad al Hasan. Kan kadi mo windi deftere, o wi'inde Yawmu Ashura, Ahkamun wa Fawaidun. E goɗɗo kadi no maake a Sheikh Karim Baruqi. Oɗo no windi deftere nde wi'e Al Lu'lu'atu wal Marjan. Hara na ndeya de Imam Muslim nden. O windi e mayre Ahkamu Siyami Yawmi Ashura. Nden ɗon hinde ka internet, hinde ka shabakatul Aluka. Nden ɗon hinde ka internet, mo ndaari nde ka YouTube, o yi'ay nder ton. Haa ɗaari ɗum. E karamokooɓe kadi 30 windi deftere wootere. Mo bee maɓɓe konngol muuɗum no e deftere nden. Ɓe inni deftere nden honɗum? Ko Mawqi'u Imamil Masjid. Ko ɓe bugi ka internet, ɓe inni Mawqi'u Imamil Masjid. So on ndaari ka Google, windu tun Mawqi'u Imamil Masjid ka Google. Deftere nde yalta e karamokooɓe 30 tummodiri yewti fii jombente, mo bee konngol mum no ton. Ko honno deftere nde wiyetee? Ko Ashura Ahkamun wa Bida'un. Fii 10 jombente, ñaawooje mum e bidiyaaji muuɗum, sincaaɗi mum ko woni e nder muuɗum. Haa ɗaari ɗon, ceerno men wuuridaaɓe fewndo zamaanu meɗen, faatiiɗo ko ɓooyaari, Allah ɓeydan mo yurmeende, a Cheikh Muhammad bin Salih al Uthaymin, alayhi rahmatullah. Eɗen anndi noon Uthaymin, mofte ɗen no fottani wonde karamokooɓe wuuridaaɓe ɓen e zamaanu men, si Cheikh Uthaymin taƴii mas'ala. Sabu karamoko makko no toon ko Cheikh Bun Baz janni mo goɗɗum. Cheikh Nasiruddin Saadi janni mo. Kono ɓe wi'i Cheikh Uthaymin, hakke ko Allah okki mo ganndal, ɓee ɗoo karamokooɓe fof ruttotono e makko fii yo faljitu ɓe e mas'alaaji diina, jannuɓe ɓe. Bal fannu alaa e fannuuji Islaamu janngetee ɗi, ɗi Cheikh Uthaymin wallifanaaki deftere, maa o ƴettaari deftere o sharhi. Hatta fi ilmi lugha, ganndal lugha ngal, nahawu, ɓe nganndi mo sharhi nde deftere wiyeteende Ajrumiya ka. Sharhu Ajrumiya no fottana sharhu on no mari defte 27. Ko nde Uthaymin sharhi nden, ko nden ɓuri sellude e labeede majji. Naam. Himo walli, himo sharhi nde deftere Alfiyatu bun Malik fi ilmi nahwi wa ilmi bayan. Nde deftere Al Balaghatul Wadiha himo sharhi nde. Himo windi deftere hay e fannu wiyeteeɗo on logique, mantiq. Kitabun yusamma Al Aqidatu fil Mantiq. Cheikh Uthaymin. Ko walli fii kon, mawɗo on, subhanallahi lazim, yo Allah yoɓ mo ko ɓuri e moƴƴude. Oɗo kan no windi deftere, ino ka majmu'atu fatawa makko, wa rasail al Cheikh, ka al mujallad al 20, ka mujallad 20ɓo. So ndaaroyi ton, ka fatawa wa rasail Cheikh Uthaymin, ka mujallad 20ɓo, ka dambugal kitabu siyam, e yiyay ton kan kadi mo yewti fii o jombente. Jooni non, haray mi raɓɓinino ko ɓe yewti ko seeɗa ni, no gasa en waaway hootude ɗum ɗon, jamaa on yañña ɗum ka ɓeynguureeji, ɓay ɗen anndi nii ni, haray jiɗiraaɓe goo ɗaɓɓiti siyonje korooje, e bidonje e kaaƴe loowi, fayle ɗen woni prêt fii yaltugol ngol, mawɗo mo okkata o yaada e lewru ndun. Awa paykun wasanii ɗum kadi juutataa balɗe. Ɗum kadi eɓe janne ɗum kadi. Mawɗo mo okkata yaada e lewru ndun, awa an kadi sonkoowo e dambugal yimɓe a wuurataa ko juuti. Ɗum ɗon kadi, ɓe janne ɗum, ɓe hulɓinire ɗum, puisque lorraaji moolanaaɗi hino e nder muɗum, hiɗen suti yaasi on. Si ɓe yaltii, ko ko wiyetee wano salmafo, e ko ko ɓe yaltata ɗo, ko ɓen tan sori yamba, ko soorugol. Pelle si fay ɓe yaltii, si ɓe tawiima ka galle ma, a jiɓoto no feewi on. Sonkowil e iidoore, taa ɗum e ko alamatul jahiliya. Ko siyamul jahiliya. Ko maandeeji e piiji ɗi anndanɗaa hoore ma iwɗi e yimɓe fewndo majjereeji wonaa ka Islam ɗi jeyaa. Haray en ndaaray e mas'alaaji ɗin ɗo seeɗaaji tun, yeru ɗiɗo minitaaji 10 ko heddorɗen ɗo, ndaara no juliren. Cellal ngal mi gaynaali ngal hettude fof, kono haray etoɗen tun haa waawen nafitorde jemma on. Ko fewndi woo no haanaa yewtireede, si naa ɗum addana yimɓe ɓen bone. Nde deftere nde adi ɗen yodde fii muuɗum ɗo, nde oo ɗoo ceernoojo maaketeeɗo Uqayl ibn Salim Shamrawi, o walliti ka mas'alaaji ñaawooje e neediiji 80 ɗi yaltinaa ɗon, ceerno on hino maaki. O maaki aranun ɗum wi'ugol Ashura at-tasmiya. Ko ko winde wonde wi'de Ashura, karamokooɓe no yeddondiri fii muuɗum moƴƴa. Est-ce que no sella to wi'en Ashura ko kalima islamiya? La. O maaki wonde ko kalima lugawiya wi'ugol Ashura on e 10 on. O wi'i kono si yahaama ka luga, o addi konngol Imamul Qurtubiyu alayhi rahmatullah, wonde hino sella. Sabu Ashura ko yalti ko minal ashira. Masdarul ashira no sella. Amma ka shar'an, kanko ko o wi'i ko en wi'u siyamu yawmil ashir min shahril muharram. Hoorugol 10 jombente on. Ɗum ko ñaawoore aranere nden o addi ɗin. O addi kadi, o laɓɓini nder ga masala goo ka deftere makko goo, to nganndi no wi'eede Nelaaɗo hoori wonde. Ɓe fodii hoorugol wonde. E nder ɗin ñalɗi ɗon ɗiɗi, jamaa on no heewi tuppindirde. Ɗum ɗo kaka Google ni wonde ndaaro deftere Ceerno on. O wi'i ɓe heewi tuppindirde. Buy wi'e Nelaaɗo hoori jeenay, ɓe maaki si Allah tawni lan ko arta 10 on mi hooray. On nganndi nde nden hitaande ko ɓe hooruno on jeenay ɗon, ɓe wuuruno duuɓi buy ɓaawo ɗum ka. Wonaa nden hitaande ɓe faati. A ɗum holli ko 10 on Nelaaɗo hooruno. As-sahihu, Nelaaɗo ko hooruno ko 10 on. Ɓay ɓe hoori 10 jombente on, ɓe maaki bee enen e ɓe Alyahuudaaɓe luutondiren. Sabu en gollii ɗoo golle hari ɓe gollude ɗe. Jooni non haray min on, si Allah ɗoo tawni lan ko arata mi hooray jeenay on, si mi hoora 10 on. Haan e hadis goo, maaki wonde, awa ɗoo si on waɗoyaali jeenay on, waɗee 10 e 11 fii yo luutondir e maɓɓe. Riwaayaaji arɗi ɗin, sabu hoorugol maɓɓe 10 on no ɗuuɗi, Ceerno no filli ɗum fayin ka deftere makko ga, kanko Uqayl bun Salim Shamrawi. O maaki wonde, aranun ɗum taw, ko riwaaya Ibnu Abbas on. Wonde kanko o maaki, ko hoorini Nelaaɗo 10 on ko ɓaawo ɓe ferii Makka. Kono heɗitee nde yewtere moƴƴa nani, nde critique seeɗa. Ɓaawo ɓe ferii Makka, ɓe feenike Madina, ɓe hewtuno, ɓe tawi Alyahuudaaɓe nden ñande ko 10 hiɓe hoori. No hiɓe weltii. Nelaaɗo lanndii ɓe ko honɗum woni ɗo weltaade. Ɓe wi'i, hey, ko jemma o weetuɗo hannde ɗo Allah danndi annabaajo amen on Muusa alayhi salatu wassalam. Haray bee men weltoo. Riwaaya wi'uɗo on hari ɓe hoori, on ɗo riwaaya o sellaa kamɓe Alyahuudaaɓe. Hari ɓe hooraa. Riwaaya selluɗo on ko hari ɓe ñaamude maaro, hiɓe weltii nden ñande ɓe poojo paacanno. Ko jemma feƴƴuɗo no weetude hannde, Allah dandani en annabaajo men on. On tuma Nelaaɗo fewti ɓe maaki, hey ko onon. Si ko fii Muusa wonɗo wowlude, ko menen ɓuri hanndude e Muusa diini onon. Sabu on jokku Muusa, on jokkaali Iisaa sako jokkon lan. Annasaarankooɓe jokki Muusa, jokki Iisaa, jokkaali lan. Mu'minuuna en ari, jokki Muusa, Iisaa, jokki lan. Idan ɓee jokkuɓe lan ɗoo, ko ɓe ɓuri hanndude e Muusa diini onon. Jooni, jonnen misal ka Pulaar. Ɓiɗɗo wi'ɗo ben mum ko ben mum, kono soro mum naa soro mum. E ɓiɗɗo wi'ɗo soro mum naa soro mum, ben mum naa ben mum. Ɓee ɗiɗo ko homo ɓuri marde darnde? Hay gooto. Ka. O ɓiɗɗo wi'ɗo soro mum naa soro mum, a anndi jaabaas maa ko fattu. Idan laral maa ngal fuɗɗoode nden ko fooruuru. Mais o wi'ɗo ben mum naa ben mum, on ɗon alaa ka fii mum wowlee. Ko o arɗo wi'i ko baaba an ni, ko soro an ni, ko o mari darnde ka. Awa hakkunde julɓe ɓen e annasaarankooɓe, Alyahuudaaɓe ɓen ko non wayi. Julɓe ɓen jaɓu Muhammad, jaɓi Iisaa, jaɓi Muusaa. E misal ngal, en jaɓii ben men, en jaɓii soro men, en jaɓii sumaama soro men. Jaɓuɓe Muusaa ɓen, jaɓaali Iisaa ɓen, ɓen jaɓi soro, jaɓaali baaba. Hee. Jaɓuɓe Muusaa, jaɓi Iisaa ɓen, ɓen jaɓi soro, jaɓaali baaba, jaɓaali ɓiɗɗo. Ko ɗum waɗi ɓe alaa dambe e baŋŋe diina. Alyahuudi annasaara, ko ta falji wi'a juifjo maa chrétienjo, hino e diina, haray a falji. Sikkugol hiɓe e diina, Haa wowla ngol konngol ko kalimatu kufru non. Sabu Allah tabaraka wa taala wi, "Inna dina inda Allahi ko al Islam," ko woni diina reconnu officiel ka Allah ko Islam. E sen feƴƴi nden ɗon toɓɓere, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam tawno ɓee ɗo Alyahudaaɓe Madina, si ɓe welti. Ɓe maaki, "A potte, ko minen ɓuri hanndude e weltorgol Muusa." Nden ñande tawi ko 10, Ibnu Abbas maaki ɓe tokki kisan korka ɗon, ɓe hoori. Sahaabaaɓe hunditinooɓe ɓen hoori. On tuma ɓe maaki, "Jooni en hoori ñande woɓɓe e maɓɓe hoori. Ɓee ɗoo kan no ñaamude teewu jokka welo welo. Haray ɓeydo e ñallal goo fii en luutondiri e maɓɓe. Si Allah tawnii lan jeenay aroyoowo, mi hooray jeenay on, si mi hoora 10 on. Si on heɓoyaali feere ɗum, hoore 10 on, watton ɗon 11 on." Ko ɗum waɗi Cheikh Mouhammad bin Salih Al Uthaymin, ka deftere makko, e ka fatwa makko ɗon, kanko o laɓɓini masala on. O maaki, hoorugol 10 ngol ko ɗum ɓuri wonde sunna. Sa waawi jeenay e 10 on, a waɗi sunna ɓurɗo moƴƴude e moƴƴuɗo. Sa waawaali hoorde jeenay on, hooru 10 on e 11 on. Sa hoori e tati kala, a waɗi ko moƴƴi, kono ko ɓurnoo moƴƴude kon ko 10 on, hara ɗa attori jeenay on. Si tawi ɗee ɗoo tati kala, feere mum, taaga mum alanaama, ɓay ɗe anndi wonde konaaki ɗe julɗo waal faalde hoore hara alaa no hooriree goy. Anndi mi hoori, mi jombi, mi hajji, haa baaba, ɗi welaa wolude. Sittale mi hoori en, ɓay a hooray, a sulloto, a huntoto. Pellet no woodi julɓe ko konaaki ɗo jinndooɓe han ka ɓe hawrondiri wo kunnawal ɓe toolo, ɓe huntoo ɓe feeƴa. Suusaa yettude ka mum futuro. Si o wiyaama gayni suuma e wattu jeego juldaandu, wattoya kadi jeenay Arafa. Wattoya, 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 ɗum ɗuuɗa e ɗum ɓe naa men démissionné yani. Ko ɗum Annabi sallam maaku no, "Bashiru wala tuyassiru." Yani yassiru wala tuassiru. Bashiru wala tunaffiru. Newinee wota on sattinde, weltinee wota on hulɓin yimɓe ɓen. No woodi si a waɗi tarakumul ibadat jami'aha ala insan jadid fil islam, faqir, miskin. Wallahi wacce ɗon diina kan. O alaa feere, o yaajiraaka. Mo jokki tun diina, mo fuɗɗi tun, a wiya liɓay ɗi fof e makko, e makko, wallinay jooni. No woodi wiyooɓe ma hoorugol ngol janngo ko sunna, newi a hin, kono a ñaama. Ka sa fawi mo ɗum, o innay, o ɗo hooru on no ɗuuɗi nder ga de. Si c'est comme ça, ka église to a ñaamay no faaliraɗaa. O hootay jooni ton, o acce ɗon. Ko doyi doyi. E oɗo riwaya no ton. E riwaya goo no ari fahin, oɗo Abu Layth al-Waqidi. Emo mari riwaya goo wonde hoorugol Nelaaɗo 10 jom bente, wonaa Alyahuuda ɓen de Nelaaɗo tawti. O maaki Annabi Ibrahima hoorayno jemma 10 jom bente. 10 jom bente o, ko sunna Annabi Ibrahima Nelaaɗo wurniti. O wi fii hendu, wonaa fii Ibnu Abbas no yoya riwaya. Ko Alyahuuda ɓen waɗi kon, Nelaaɗo no duwaa ɓe jokkude ka diina? Waawataa. Sabu honɗum? Aayeeje ɗiɗi Qur'aana, si en faamii ɗe, haray en fowtike. Qur'aana wi, "Ittabi'u nnuura allazi anzalna." Ka, onon yimɓe defte, haray jokkon o annoora amen mo men addi ka. O wi en enen julɓe ɓen, "Wala tattabi'uhum." Ka, woto on jokku ɓe. Enen en haɗaama jokkugol ɓe. Kamɓe ɓe yamiraama jokkugol en. Enen Nelaaɗo jokkoyay ɓe e dewal. Ko selli kon e riwaya on, karamokooɓe heewɓe wi hoorugol 10 jom ɓen ton ko e Annabi Ibrahima Nelaaɗo ƴetti, wonaa e Alyahuudaaɓe Madina ɓen. Kamɓe ko ñaamugol mum. Hoorugol ngol ko e Annabi Ibrahima ƴetta. Amma riwaya wonde Qurayshiyankooɓe ɓen no hoorayno, tanaa yanno e maɓɓe jom bente Allah dandi ɓe, on ɗon riwaya sellaa, Nelaaɗo waawataa jokkude yimɓe rewooɓe sanamu ɓen e dewal. Lakum diinukum waliya diin, senndindirino ɓe ka. Ha. Awa haray, jogitoɗen wonde hoorugol 10 on Nelaaɗo ko ƴetti ɗum ko e Annabi Ibrahim, alayhi salatu wassalam. Amma Alyahuudaaɓe Madina, ɓen ari ñaamayno woni fojo pacanno. Ko ɗum waɗi haala kan ka muusaygoy ɗo seeɗa, jaka ko neeɓuɗaa ñeeñinde wonde a rewa, anndi docteur jo ñawndoowo temme, o yahay mo adda taw sifon, o wuja, o waɗa alcool seeɗa. Neeɓa taw ta ɗaɗum no yaltiniɗaa hoore kun ɗon be ciseau waɗee. Towna kun tun, ñawndeteeɗo temme ina, "Ça c'est sur moi." O ina, "Non, attends, ça va calmer." So meemi kun ɗon ko ɓe weldunoo kon fof bontay ka. Awa. Ɗum no ka da'wa. Ko ko wonno yiwde ɗen dawa bimbi law, acciigo jooni biiru jam. Ɗuytike waajuuji ɗi sanzi, haa jooni nokkeeli goo no heddiigoy. Conakry e Jidda, avion wal wiire leer 8. A waɗay ɗon kadi e Madina, eɗen anndi leerji avion. Ka marɗo leerji 10 ɗo e Makka. Ko honno koloyru wondu Makka, ndiyam mum joogira Conakry ɗo? Ɓay Zamzam, maa'u Zamzam, alaa e aduna Allah on sinaa Makka ka. Ko honno ndun koloyru joogira ɗo bimbi law? Awa, woɓɓe na jooni ka caangol yahetee. Wallahi, musiɓɓe julɓe, dawugol bimbi law 9 no weetude 10 jombente, looto. Ko bid'a, ko bid'a mo anndanɗaa hoore kadi, ko mushabbaha, bi ko wiyata kon bi gharaqi Fir'awn, la'natullahi alayhi. Ɗo nganndi ko on leer ɗon Firawna yooli, subaka 9 jombente, no weetude 10 o ari ka fonngo maayo. Balɗe ɗiɗi mo raɗaade Banu Israila. Ko ñande jeenayi o heeti ka fonngo maayo. Muusa e yimɓe mum ɓe wi, yimɓe Muusa ɓe wi, "Ya Muusa, inna la mudrakun." Subhanallah. Jama on fof gollitiri laamu tahqiqi wal qasam. Muusa yiltiri on ɗum, raddu tawhid. Ɓe wi, "Inna la mudrakun." Enen ɗo, men wondi ko en hewteteɓe. Muusa wi, "Kalla." Ko no woni ɗum? "Inna ma'iya rabbi sayahdin." Jooma an no wondi am min. Dani ko wi'en ɗum Muusa wi'i jooma an no wondi am min, ko tawde mo anndi ko bandi woni wallude. Sinaa ɗum o wi'a, "Inna ma'ana rabbuna" ka. Nde Nelaaɗo e Abu Bakr naatuno ka nder fammeere kamɓe ɗiɗo, ko ɗum Qur'aana wi'uno, "La tahzan, inna Allaha ma'ana." Aliful isnayni on ɗon ko ɗum, ko lil mu'minayni ka, ko gomɗinɓe ɗiɗo. Harful ifrad wal mufrad on ka Muusa to, "Inna ma'iya." Damiru nasbil mufrad on ko limaada? Li annahu huwa al mu'minul wahid. Fa amma al baqun fa mustahun, lakin fa hum kuffar. Hiɓe walleede kono ko bandi, seede mum ɓe lumbu tun maayo ngon, ɓe ɗaɓɓi ko ɓe rewa, ɓe acci Allah ka, ɓe lesi ngaari. Ko ɗum so o wi'uno, "Inna ma'iya", hino wondi am, "Rabbi", jooma am, "sayahdin", en feƴƴay. Allah wi, "Fadribil bahr." O ƴetti tuggol mum, o lappi. Ɓe lumbi. Ndaara coup d'État Allah e ƴetta e goɗɗo. Ɓay ko Firawna ronki laawaade. Muusa ukki, Firawna ari pada pada kanko e puccu ngun, o hewti ka fonngo dari. O wi, "Dare, ayyuhal qawm, ifu makanakum." Ukkiiɗo ɗo o maaye. Biibi taga Muusa, Firawna wuuri duuɓi 400 o nawnaali. 400 ans, hay yiire o ɓoraali, hay durma o yittaaki. O wi, "Miɗo maandi gila e payngel yaagal, haa nder nanaare o baharu ɗo no wontiti, wonti laawol. Si waɗi hannde, Muusa e jooma mum waɗi coup d'État. Dare nani." Allah wi, "Ay hay." Allah jippini puccu. Jibril arde puccu siinungu, ndeyru. Firawna no waɗɗi puccu ngorngu, puccu ngun fokkiti jokki. Ɓe wi'a, "Ama en ɓayi patron o seeni, ke enen kadi seenoɗe." Anndi o seeno, seeno, ɗum no heewi naɓorde yimɓe e halkaare. Ɓen na ɓayi imam o seeni ke ka sadaka, enen kadi seenoɗen. Sadaka ndure e ndire. Ko noon heewuɓe ñaamide sadakaaji armuɗi. Ɓen na ɓayi Allah ɗi imam on tigi no ton, haray jooni ka yaltoy o. A faami ne? Bon, ko noon ɓe yaari. No Firawna ukkorno, ɓe jokki. Ɓe jokki, Allah kadi arti ɓe yehi haa teppere Israeliyankoojo sakkitiiɗo ƴawde on. Ko e batte makko puccu Qibtiyankoojo arano on tippi. Allah wi ndiyan ɗan ali. Ɗan lanni fii maɓɓe. Fa aghraqnahum ajma'in. Gooto Allah accaani. Awa nden ñande Firawna tawi, ko ɗum Allah wi'no ɗon, fa aghraqnahum musbihina. Ko ɗum windi ka Qur'aana. Ko honno firinte musbihina? Ka wendoogo bimbi law. E jooni noon mo acci haa on leer ɗon ka Allah yooli Firawna ɗon. Wi kañum ɗan no yaade yooloo ka caangol. Haray ko sunna Muhammadu wurnituɗaa ka, ko sunna Firawna. Ko laaɓi ko. Dawgol nden ñande fewndo ka Muusa Firawna dawnoo ɗon. Ko heɓi ko heɓi ko an kadi dawaa ka caangol bimbi nden ñande. Na e diina wonɗaa. Ɗon ko Firawna wonɗaa wurnitande ko yoolinoo kon. Ko sahaaɓe makko. An go yaartay ko si ko ɗum Allah muuyi. Kono ɗon ɗo ara e wurnitiri sunna Firawna. Nden ñande ko ɓuri moƴƴande julɗo so o lorto ko yo accu haa nange jalba. Karamokooɓe hono fottani ɓay yimɓe sabayiyankooɓe, majjiyankooɓe, arnooɓe créer problème, bugi bidiyaaji ka diina ga fawi yimɓe ɓe lootagol fewndo Firawna yooli. Haray an ko ya habbo haa e midi ma e fanaati lootoɗaa ñande 9 ma 10 jombente. Fii hen ɗum fii ya luutondir, ta Allah nanndindini hay ko ɓanndu ndun e Firawna. Ɗum ɗon, nden toɓɓere ɗon karamokooɓe no yeesu ɗum ka deftere, ka defte. Amma ko ko wonɗe yi'ude paykoy no yalta, Jogoo pootiiji, kuda, sonka e saare nde. Ko ko wiyetee sori yamba, eɗen haani haɗude ɗum ɓiɓɓe men ɓen. Sabu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki wonde, "La yu'minu man lam ya'man jaruhu bawa'iqahu." Kala neɗɗo mo kawte mum ɗen daɗaali bone mum on, on ɗon ɗo o wiyetaake gomɗinɗo. Fayɓe men ɓe, ka duɗe, ka janngirɗe, ka fijirde maɓɓe, si en mooɓi ɓe, ɓe yalti ni, no mi tawi tawta santi no fijiraɓe ɗo nin ballon. Maa no ɓe arita ka juulirde, kala ko marɗen waɗanen ɓe, hollen ɓe giggol e yurmeende, hara en raɗaaki ɓe. Sabu hadiise wi'i ɗon, "Jannibu sibyanakum wa majaninakum al masajid," falaysa bi hadisin. Nde Nelaaɗo maaki, "Raɗee feetuɓe mon ɓen e fayɓe mon ɓen ka juulirde," Nelaaɗo meeɗaari maakude ɗum. Bal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'ti bil atfali ila al masjid. Nelaaɗo addorayno paykoy ka juulirde. Riwayatu Hammad bun Salama on, o wi, "Kana yaquduni wa ana ibnu sab'i sinin." Umar ƴettayno mo, adda mo ko mo duuɓi 7. Nelaaɗo feƴƴini paykun kun duuɓi 7 yo naafi. Sayyidina Abu Bakr yamiri paykun. Abdullah ibn Zubayr ibn al-Awwam kana ya ummu kibar sahaba fi tarawihi wa huwa ibnu sab'i sinin. Ko mo duuɓi 7 Nelaaɗo feƴƴinayno mo, yo juulno. Hadis on no ka Bukhari e dambugal atfalun ala hijri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ko mo duuɓi 7 ɓe maaka feƴƴu naafina kibaru sahaba, Abu Bakr o ɗon, Umar e Usmana e Ali en ɗon. Ubay ibn Ka'b mo Nelaaɗo maako no hoore makko nden fof ko Qur'an. Ibnu Mas'ud mo ɓe maaki ñande on yiyaali lan wo, kala faalaaɗo janngirde no mi janngiri non yo ƴettu janngi ngon e o. Hara on no ɗon ɓe feƴƴina paykun kun duuɓi 10. Yani kun heɓaali duuɓi 10 yo naafi. Ko woni jannen paykoy koye laaɓal e salligi e ko janngetee kon si ɓe ara ka juulirde. Amma o sori yamba ko ɓen yaltude ɗo, karanotooɓe ne yewti ɗum ka taarikaaji yewtereeji ɗiɗi, wo ko fewndo dawla Fatimiya on. On anndi dawla Fatimiya ko Shi'a, ɓaawo ɓe liɓi dawla Sunna on, ɓe wari karamokooɓe ɓen. Ɓe wari, on anndi ɓe warɗo Cheikh Aboubacar An-Nablosi. Ɓe wari karamokooɓe. On tuma ɓe yaltini fayɓe maɓɓe ɓen, ɗum hawri jeenay no weede 10 jombente, ɓe inni yalte wo kon karamokooɓe Sunna ɓen en mehii fii maɓɓe. Ɓe yalti, ɓe tappi pooti, ɓe woofi, ɓe jali julɓe ɓen. Idan accitugol ɓiɓɓe men ɓe waɗa ɗum ko wurnitangol ɓe kon ko ɓe waɗnoo ɗum. Woɓɓe goo wi'i ko sabayiyankooɓe ɓen waɗnoo ɗum. Nde fitnaaji ɗin ɗuuɗunoo, ɗi ɗuuɗi hoore julɓe ɓen, ɓe watti jooni l'armée sabayiya on no piididude e julɓe ɓen, hino wallindirde e l'armée romaine on fii haɓugol julɓe ɓen, tawi ko maɓɓe ko yalta ka saare, toroo buuɗi, tappa pooti, honka, hokkoree buuɗi, ɓe mooɓindira arme soodee, naɓee fii ko julɓe ɓen wariree. Ko ɗum waɗi haray, ka yiltorɗaa woo e riwaayaaji fii o sori yamba ɗon, yaandu naa ka l'islam iwri, bal ko contraire l'islam, ko moƴƴani ko haɗugol ɓiɓɓe men ɓen e muuɗum. Toɓɓere bidiya goo kadi feeñi ɗo e nder muuɗum, ko ko yiyeten gila janngo haa faɗɗi janngo, mokobaaɓe no yalta salmondira. Honto ɗum iwi? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, nde goɗɗo e mooɗon ƴettata junngo mum, naɓa ka furnu, nannga ƴulɗe yiite ɗen, ɗon jogoo haa juuɗe ɗen ɗannina. Ko sumuɗaa kon ɗannini kemmbuuji ɗen ka furnu, ɓurmaa moƴƴandaa fontande debbo daganiiɗo ma e dewgal junngo. Ɓe maaki, ma naadaa juuɗe maa ɗen e nder hunnduko kosewil, haa nde hewtoya ka reedu, yaltinaa kon nden tokkon ñaamaa, ɓurmaa newanaade a waɗde ɗum. Haa goɗɗo lanndii, ene mo waɗi ɗum ko ɗum woni bone mum. Nelaaɗo maaki, worɓe jananɓe fontanayɓe rewɓe jananɓe juuɗe, ɓe salmondira e maɓɓe, ɓe wenngiroyte wa brochette ka nder tummbere yiite yawmal qiyaama. Ko ɗum woni lepte maɓɓe ɗen. Ko ɗum tawruɗen mawɓe meɗen hakkunde men e Allah fii salmingol rewɓe jananɓe. Bal ko jannguɗen e neeniraaɓe men, ko si ɓe haynike mawɗo no ara so o wi'i, "Salaamu aleykum," ɓe nay pita on jaabano nan ɗon ka. Kamɓe ɓe yooɓi konngol, hingol selli koy. Debbo janano, si gorko wi'i ma, "Assalaamu aleykum," ko si ɗa faalaa wi'a, "Wa aleykum salam." Ko enen waɗɗi, kamɓe waɗɗaaki. Si a tawi ko worɓe goo no toon ɗuuɗa haalaaɓe, jajjallooɓe goo no toon, si ɓe inni ma, "Salaamu aleykum," wi'i ɓe alaa ga, ma maatina, ma foka suun ɗum naata. Ko anno woodi worɓe hay si ɓe yi'ude no liili haray tanaa yani. Ko ɓen Allah wi'i, "Wala takhda'na bil qawli fa yatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa." Ɓen ɗo naya udditan ɓe occasion few. No woodi ɓe tato, "Aleykum salam." Ɓe wi'ay ɗum, "Assalamu aleykum," wi'a, "Wa aleykum salam." Ɓen Alaji en haa jooni hewtaali, ɓe anndi noon hiɓe haa ɗo e Dubai. Eyi, ɓe hewtaali taw, ɓe yaron ka Bayana, hakkunde ma Allah, ko ɗum yiilanta debbo goɗɗo arɗo Bayana. En har meɗen tolle. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.